won mawɓe ana ga pulako garmi jiidume muɗum en dabariji ɗomi jirri mi waɗani mbi wana min ɗum wadday kam min ko jimmi pulako immo daro so yimɓe naata e armée ɗe on mbi armée warata on mbi armée sumata gure moɗon so onon jaati on laatike armée ɗe est ce que oɗon cuma gure hoore moɗon est ce que on mbara hoore moɗon on mbarta hoore moɗon ne garam 2018 nde ɓale ɓe tan kaldete pulako haaltaki fe par ce que mouvement pulako fu yiyaka bawɗo darade dardo jabbi muɗum premier ministre allah hinno yafumo Boubé nde mo warno nde mo noddi haɓɓe mo hokki haɓɓe réussir ngaji 4 mo wi binda jiɓɓe nadde armée mo hokka mindu réussir ngaji 4 mo wi min ɗum mi winda suka fulɓe jiɓɓe nadde armée min basi wala hen ɓeɗon bindi ko muɗum fattili min noddumi suka fulɓe gara fami winda ɗum e ñande fur da bonnitiɓe ñande fur da haalɓe on nani e vokke ɗum ka yona komi wirfitoni fof on fof on nani yoga wiya Sékou Boli projet makko noon Sékou Boli mo jiɗɗo yata ƴiƴam fulɓe Sékou Boli ni e ni mi huncan jungam projet mi yiya projet ngare naati armée projet ko ɗum nafata kan sona yidde walle lenen on sa naati armée ɗe salaire ma on joddima ndi Sékou Boli nangata so watta jib muɗum an nangata so gatta jibma gurdira koreji maɗa sa laatike fonctionnaire an nangata joddima an rena to wona min nenno somi nani eɓe kala ɗi haalaji mi watta découragé kuuɗe par ce que mi andi faamu won ko heeway so war fa ndenɗa na ngara naata armée na laaɗa jadisi a dogale ladde sa heɓama barateɗo sa heɓama warate koreji ma mbare ɗum sa wari a rento ndena koreji ma nanga joddima heɓa ɗo guura ɗum fa maya tawi haɓɓake neɗɗo ɗum ne est ce que neɗɗo ana hani wiide mana moƴƴina moƴƴa ɗum ka an jantata an ande ko moƴƴina ko moƴƴa mais mi ronki pulako o faama ɗum woni probléme mo joguimi sanne